kanko Chari kanko oɗo o addi goɗɗo lawol kongol keso yimɓe ɓe o sari ɗumen France noddimo nanga e nder hitande 1900 o waɗa déporté o fara to Sénégal nde o yarde almuɓe ɓe laawi ene goyani mum en ɗumane mbiya minen de min gaasi sabu min wonta yiitu ceerno ko hedde amen ko kanko Cheikh Mamadou Lakadère o wi ɗum de hawni mi anda holno neɗɗo riwirte e yanani mo ɗum sabu mi hollama ko ɗo e ñoom jogomi leɗani hayso mi yeyde komi gato kadi yanti hen kadi nde o yeehi haw yettino ɓeɗo wono julankoɓe wonnoɓe ɗo e kayi ko almuɓe makko bindi lesoji faali e galleji gondi to serenɓe gondi to e Sénégal ko wayno galleji mana ganduɗa hoore maɗa Baye Niasse ko wayno Boukounta en ko wayno galleji Cheikh Sidia en e ko wayno ɓiɗon galleji yo paam oɗo garowo ronode ko wiya e makko wona ɗum wone makko nde waɗi kadi o jokkodiri e ɗin galleji ɓe jiiye makko tigi ko tinnare e muñal e nder ɗumɗe ɓuuɓu ɓe ñaagi France yo feere nawramo sabu oɗo ko wiya e makko ala e makko ɗimo France fede jaɓde nawdimo te o ruttito nde o rutti timmani mana ganawɗo maɗa duuɓi ɗiɗi woni o wirni no wirnoni yoɓe paam neɗɗo ko yiɗaki e yenani ɗum noon ko ɗum hakkude Cherif heɓdi lawol ɗon golle Cherif fuɗɗi koye nder 1909 ha 1942 ndi woni ko Cherif Hamala o fuɗɗi hokkude leydi Mali ndi fof ari Soudan leydi Niger leydi Mauritanie e leyɗele ɗe fof ene gara ene noota omo ɓeydo yajji omo ɓeydo hubbude omo ɓeydo mana anude añɓe o ha waɗi saaha goto haala ka yettoyi kadi oɗo gouverneur gonnoɗo on wiyama oɗo lomtiɗo ode kankone o ɓurtimo ni oyamo oya ɓannoɗo déporté sabu kadi almuɓe makko ɓe yiyama ko almuɓe jogoɓe addude fitin e oɗo diwan e so fitin ari ɗum ɗon koɓe mbi ko hay goto andara jogori haade ɗum woni o nanga o convoca yo ar onorio onta laamino toon mo représentant France toon onta ko biyeɗo Martial Henri Martin oɗon no mbiɗen ni jibina koye nder hitande 1860 o werni koye nder hitande 1835 noddimo yo ar onoro ɗum Bamako hakkude Bamako e Nioro ko 600 kilométre ɗum ɗon fof beele ene lebtamo waɗi feere beele yo ar o yeehi o norri on nde o yetti on joƴƴinimo wimo mi nani an wiyama aɗa haalda e jomiraɗo ɗum noon mbaɗi aɗa wawi haaldude e jomiraɗo ñaago joome o nde o ɗuɓata nde o ɗiɓata paale am nde huɓeram nde e nde hoorame so tawi aɗa wawi ni woni Cherif darimo ha ɓooyi wimo min ardani ɗo ñagade Allah ya wuur walla ya maayi ko an han ñagdade hoorema Allah min wuurata sabu gurdam ma ene waɗi mana sabu ɗon aɗa jogui to ganduɗa sa maayi ɗum mi anda holko jogoɗa arɗa toon te so neɗɗo Allah itti neɗɗo ardini ɗum so tawa ɗum jogue muɗum teddugal ala ko hay noon ardindema leydi ha jofti noon e leydi mawdi fondi e ndiɗo leydi wiitendi Mali nde wonnoon kanko gouverneur o wawa nande ɗi hawlaji o wowi nande ko eeyi o wawa nande ala ɗum muusi mo mettimo ɗone on nangui kayit o siifi o windi hen déportation ni woni Cherif Hamala mana ganduɗa hoore maɗa ruttaki hay galle muɗum ɗon nanga ceeɗuji mbaɗa e muɗum ɗum ɗon waɗi koye nder 1924 o déporta o fara to wiide Saint-Louis Sénégal nde o yaw yetti Saint-Louis Sénégal o waɗa mana ganduɗa hoore maɗa to wiide e galle o komo rene omo waɗa hen ha Allah waɗi haɗa wotere waɗi to e nokku Mauritanie wuuro ngo wiite ko Kiifa Mauritanie naɓe ɓe gabti toon wiya ko almuɓe makko taw kadi to Saint-Louis ɗo yimɓe puɗɗima teskitade won gonɗo ɗo o wiite ko Cherif Hamala ko joom gandal gonɗo ni woni France fuɗɗi nande yimɓe ɓe ni kuli goto wadde ɗon kadi haare waɗa korto ko yimɓe ɓe jiiɗa yaltiniremo doole gegginimo paalimo e nokku mo ganduɗa biyeteɗo Mauritanie e wuuro goto biyeteɗo Madère Dara ɗon yimɓe paalimo ɗon woni toon kadi ha waɗi saaha goto to e Kayayni leñol biyetengol Marka gabti toon e koye mumen kadi wiya ko almuɓe Hamala cippiro ɗon ɗum noon fof wiya ko kanko kadi ha hande ɗo ɓoro yimɓeɓe ɓe pellitirtindemo ɗon banggue yo ɓeydi wondude paalimo e leydi biyetende Cote d'Ivoire ɓe nayimo ɗon ɗum ɗon koye nder 1930 ɓe nayimo e wuuro ngo wiyete ko Adjobe nde o yetti wuuro ngo ɓe mbi safa ɓe kala jiyaɗo ene jokkodira e oɗo Cherif Hamala yo fama kadi affaire muɗum tiiɗi ni woni o waɗa ɗon kadi e galle omo rene kanko ɗon ceerno Amadou Hampari Ba o wi feere ɓurde yawde e warde caɓaɗo gurnoɗo e nokku gonɗo jaw e tantaji ko nawde waɗa ɗum e nokku toɓɓowo jamma e ñalawma ɗum e galle ɗum ɓe jinno ko yo maayi taw ɓe mbardani ɗum kono Allah hoddirani ni woni o woni e oɗon nokku ha e nder hitande 1936 omo soha toon omo rena
ha e gargol laamu hono ɓeɗo mbiɗeɓe laamu France hono ɓeɗo wiideɓe Front Populaire e noon so tawi en gaaliɓe Front Populaire ko ɓeɗo mana gandanɗa hoore maɗa parti ji gauche ɓe mbiyeteno ko section français de international ouvrière nde ɓe gari ɓe laamima e hitande no mbiɗen ni 1936 ɓe laamima fodde wonde hitande e balɗe sappo e jeeɗiɗi président de la république o wiyeteno ko Albert Boprin ni woni chef de gouvernement o wiyeten ko Léon Blum won ko yahudu ko juif oɗon ɓe mbi ɓe gandi mana hono lawol gotol ɓe mbi kala joganoɗo e nder leydi France ala ko haali noon kala e diwan mo France halfuno yo yaltide sabu foti yaltude te taw ko prisonnier politique ni woni kanko Sharif Hamala o jeeya e ɗiɗon mana gandanɗa hoore maɗa condition ngaji après o yaltina Léon Blum oɗon no mbiruɗen ni o jibina ko 9 avril 1872 o wirni ko e hitande 1850 ni woni nde warti almuɓe ɓe belti e gartugol makko sanne woni e wiide en malama Sharif arti o wi pamon ɗom duttoroɗo gonmi koye ɗannugal sabu oɗo temps to gommiɗo gonmi koye ɗannugal ɗum ɗon noon hay dewalam Allah mi usti mbattanmi hakkadinde so darde nayyi mi waɗa darde ɗiɗi eko way noon kono noon hay goto o wiyani yo reemo kono almuɓe makko ɓurɓe gonɗinde koye markaji ɗi mbi kañumen ɓaadi noon ceerno wi kañumen koye mumen batti wadde hono noon haala ka nawa ko waɗi gouverneur wiya Sharif arti kadi o artiri hen ko haali sabu hay dewal ma Allah makko dewal Allah haare o nanga o convoca kanko lamɗo o wimo an mi nani artite gartirɗa kadi ko sippirede ɗum ɗon noon min jiiɗi ko mbaɗa feere nden ja min nani hay dewal ma Allah ko dewal Allah garɗo sippirede sabu kay darda a usti o daarimo ha gonɗo min jiɗmi andude ko onon France hol darde no foti jamen ɗum yimɓe yombat tugagone wannoon e andi ɓe ngala darɗo deƴƴi laawi mbi mo yalto biro mum o yalti biro makko mi woni kanko Amadou Hampâné Bâ kadi o wi ɗon yanoɓe winoɓe mana gana hoorema oɗo lamɗo France Sharif Hamala artidi ko haali hay dewal Allah mum ko dewal Allah haari o wi ɓe jejjiti wiide dewal Allah makko kadi ne wawi wonde dewal Allah mum ala e nden walla dewal Allah makko ene wawi wonde dewal Allah mum ganduɗa gonɗo e ɗannugal ne wowi e kamɓe ɓe cuɓi tan koko waɗi ɓe mana ganduɗa hoore maɗa arrangé ko pour beele eɓe ɓeydo encore rendindemo e oɗo lamɗo Touba Sharif Hamala wonta woppa yi galle mum ha hande eɓe jokki ƴewde holno ɓe jogori haɓirdemo jamma e ñalawma ko gorto ha Allah waɗi e nder hitande to 1940 ngo ɓeɗo yetteteɓe jakkite hono Kaba jakkite naɓe ene gonduno e hoɓɓe safal ɓe imminoɓe to e nokku Mauritanie sabu ɓeɗon ɓeɗo bandiraɓe e ɓeɗo Sharif Hamala en ko habdiɓe gila gawri e ɓiyi ko afo o ene wonde coggal muɗum ɓe telini ɗum e ngeɗal muɗum ɓe darni ɗum e nangue ngulgue jaw ɓe jawnora ɗum ɓe darni ɗum e juɗirka mabɓe ɓe mbi min nani Sharif sumira ɗum noon hande laaɓa haalan min wonko haɗande Sharif sumde ha koyɗe mo putti o artira baɓe aɗa o nangue Moustapha o safra kanko lamɗo tubaɓe o noddi baɓe aɗa o namdi ɗum o wi min nani ɓiye wadde ɓeeto koni Sharif Hamala wimo min ɗum ɗon wona haajam sabu mi wona ñawo mi wona jiitoɗo ɓe te kadi mi wona moɗo mi wona min waɗa ɗeɗon ɗiɗon ko muttati so tawi aɗa yiɗi jaabol mum namdotoɗa ɗum ko woɓɓe kono wona min ɗum ɓeydi mettude oɗo gouverneur kanko Sharif Hamala o woppa o arti galle makko o jooɗi ɓeɗon nanga wiyama mbaɗama e nokku ene ndene wonani hay mana lebbi tati nanga kadi goppita kanko Sharif Hamala yimɓeɓe mbine dilla en jofta o yo ngoppu ɗum watta ɗon jimol ngol rewi ɗon e Mali ha soroyi to e nder leydi Mauritanie wiyama ɓi Sharif Hamala nangama darnama e juɗirka tew ha koyɗe muɗum cumi ɗum noon hay goto haalani kawiraɓe makko nani ɗum to e leydi Mauritanie saabu kawiraɓe makko jeeya ko e leñol safalɓe ɓeɗo wiiɗe ko jamreɓe safalɓe ɓe jogui leƴƴi tati ɓeɗo ko jamreɓe ɓeɗo ko serɓe ɓeɗo ko julankoɓe kanko kaw makko ene jeeya ko e ngolɗon leñol ɓen laaɓi ɗon kadi mbi Sharif Hamala min nani ko haalete ko ɗum noon min jiko yoftata o goto joftade ɓe minen jofti ɓen ɓelli yaade yande e ngolɗon leñol bannugol ɗeɗon gueɗe ala moɓe goppi hen ɓe cukaliten ha yiti jalluɓe fof ɓe mbaɗi ɗum haala ka kadi rewa ha yettoyi France naɓe nani haala ka wiya kadi ko Sharif Hamala kañum waɗi organisé kono mana gandanɗa hoore maɗa ndeɗon fedde yo ya oɗon groupe yo ya yanoy e ɓeɗon mbara ɗumen ni woni ɓe pellini kadi nangudemo o tinani suba law
omo galle makko non waɗi koye nder 19 juin e nder 1940 ha galle o firla ɓe naari soldateɓe naari almuɓe makko nanga piya ɓoora nawa e nokkuji ɓurɗi fof bonde kayuji ɗi Allemagne wanno kayuji ɓireɗi camp de concentration ko ɗimɓe mahi toon nokku goto ene wiye mana gandanɗa hoore maɗa Asongo e nokku goto ne wiye Burem e nokku goto wiye Kidal ɓe mahi on ɗin kayuji ɓe ndondi almuɓe hewɓe ɓe nawi ɗumen e nder ɗiɗon nokkuji kanko Cherif ɗon haɓɓa ha tiiɗi o nanga o fara to wiide Sénégal o fara Dakar nde weyti omo wondi e ceenoyi makko kanko gardino toon biyeɗo Pierre François Boisson yaltinimo noddi hawkoɓe wonnoɓe e nder Sénégal Dakar fof wi yoɓe ngar ɓe jii oɗo Cherif Hamada kalteɗo o meeɗa yiide fof yo ara yiyamo yimɓe ɓe gari ɓeɗe jooɗi omo haɓɓa o wi an Cherif Hamada holko hanma degɗi sa yi hande aɗa jokki wadde ko mbatta ko komin tampinanima ha tampuɗa ɗum noon gol sen certima fam a wonta yi jiɗo leydi Afrique tema tampe nde ganduɗa wural ha maya a yejjita Cherif Hamada wi noon jiɗmi andude ko holko mbanmi d'abord par ce que min mboɗo yoɓ impôt am mboɗo reeni almuɓam mi haɗani soldateɓe yaade guerre hay dara mi waɗani jiɗmi andude ko holko mbanmi ni woni o wi so ɗum ɓenni ɓaade mbiɗa ma tampinam mi haalanma hawno ko tampinirta mi walluma mi ƴeewa saɗa aɗa wawi o wiya hadde mi julde tampinta kam hadde mi wirtude jogade koros tampinta kam o wiya andi ko hattami o wi mi anda o wi hattami a tampintami tan o wi ko ɓaadingol jogui gurdam am komi wasa miijade jomiraɗo so tawi aɗa wawi ɗum noon waɗa sawa paama ala mo waɗa wadde e gurdam kene tampinam kanko tubako o ɓeydi mettinde e goɗɗon jaabol saabu omo andi tanko Cherif Hamadoullah ene wuuro o wawde ɗum miijade Allah o nangi kayi o siifi ɗum noon o wi yo ɗonde faye nawde prison ɓe goppani ɗum haaɓe nangimo ɓe mbaarimo to e nokku biyeteɗo Algérie o itta toon o fara mana France o waɗa transféré e to wiide mana ganduɗa romane évolé ɓe oɗo biyeteɗo Edouard Alion Amadou Ham Pahliba wi ko Allah e nelaɗo mum e makko tawi ko heewi ko yimɓe keeɓi Cherif Hamadoullah kanko haalande men yanti hen kadi hay yenanema ko to ubaɗa ko oɗon mana iwi to muɗum waɗi feere ha yiita ɗum noon eɗen mbiyamo o jarama kanko oɗon tubak o wi o wondino e Cherif Hamadoullah ni woni ene ɓeydo ñawde saabu condition ngaji gurdam leydi France ene muusi ronki yo won toon waɗa namdal e 18 août ngal ɗon namdal ko yonaɓe e leydi wiyetede Corse saabu toon ene nandi e Afrique beele omo wawa mana ganduɗa hoorema wonde toon France sali ɓe ndewi ɗum omo ɓeydo ñawde hawo nawa hôpital o semorani o itta ɗon o nawa hôpital goto wiide hôpital Montebello ni woni jokki toon safara makko oɗo docteur biyeteɗo docteur Bon o wi oɗon rewi hen ha Allah waɗi ronki yo safru omo ɓeydo ñawde ñawone ɓeydo nangude becce ɗe jangol kanko Cherif ɗo ñooro o wirni koye 17 janvier e nder hitande 1942 e mana waktu 16h30 mbiyen mana ganduɗa hoore maɗa waktu nayabo ene fawi capanɗe tati hojom ko ndeno wirni o wira e oɗo mana ganduɗa ko goɗo wuuro wiyengo Monte Bouson oɗon mana ganduɗa hoore maɗa ko eyi o wira e nokku o wira e oɗon e ngoɗon wuuro ni woni Afrique naɓe tini wirnade sankare makko ko le 7 août e nder hitande 1947 e ɗemgal oɗo biyete sénateur biyeteɗo Amadou Doucouré ni woni kanko Cherif Hamadoullah no waɗi e ɓeɗo tubakoɓe oɗo ceerno Amadou wi so tawi a yeehi to yenade makko to mayi toon kawisaji saabu ene woodi tigui par ce que Montluçon koye e nder hakkude France tigui woni te so tawi a yeehi o wi mayi gueɗale ɗe goni koye hakkude wuuro he o wi so tawi kadi a yeehi mataw yenade Cherif Hamadoullah o woni koye indade kadi hakkude gueɗale he ɗum ɗon bandiraɓe ko kawis mane ɗo yaroɗa yiye ɗum holno woori ɗum ɗon bandiraɓe oɗon kanko wannoɗo déporté Cherif Hamadoullah ko koɗo wannoɗo déporté saabu seeɗaɓe hewɓe waɗi ɗumen déporté ene sifani hay déportation oɗo Sine Touba omo jeeya hen kono kankone battane makko woni musde saabu e nder mana 1943 o nanggama o happama omo jeeya e ɓeɗon walloɓe Allemagne o nawa o ñaawa e nder tribunal Algérie o itta toon nde ha caggal guerre o gasi kadi o ñawtama e nder mana ganduɗa hoore maɗa tribunal ñawoɗo ɓurde towde e wiyede ɓeɗo jamfinoɓe hono leñol o nangga o soka ni woni o maayi koye e nder hitande 1948 ni woni bandiraɓe oɗo Pierre François Boisson bandiraɓe e goɗɗum ne lesɗe heewi ko faati e makko kono ɓaali wona e taarih mana France 4 paɗen
en ɗum noon mbayden wiide tan en calmini bandiraɓe to mbawi wonde kala kala e moɗon jiiɗo e yewtere he ko ganduɗa fewani yo fam sago ngo ko yo few wona woto few mi salmini on jaram ko Abbas Mamadou Abbas Dia haalde no e mon ɗo